La faala sooda nebban. Kono alaa mbuuɗu. Nebban wujeteeɗan ka watteeɗan honno? Nebban wujeteeɗan. Ko jel ko tan? Seeɗaɗano nde moƴƴa. Jel? 50 000 tun. 50 000 seera non? 50 000 CFA. Tawi ɗum noon seera de, ɗum ɗon no satti. Et puis déjà ha bilan. Parce que lan anndi, wonno Amata hara ko genre produit ko yimɓe wujoto, hara ko wujoto rawna. Allah no woni ɗa ɗo ni, temma o ndaaru. Hiɗa fotiri ɗo ni. A faami. Miɗa ya bonnu temma on. A yawde ndaara déjà, sooda nebban hara, annde e nebban ngal fawon sa wujike ɗum ni, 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 ni. Ça fait ɓanndu ma ndu wonay au niveau. A faami? Hara bonnal temma on. Mais kono nebban 50 000 fof, mi fenantama de, ɗo ni ka.